amara ko de tobbe do ko me marno ko me yewtanaw e ko adi adi ko nge Suzan e fuddo ra kanyu kadi albala wuji din ndiyan nan ko yowi ndiyan nan men da tiaje Salimatu e sewri e momen hani e chef de secteur en simoka boggol e be andini wo moka boggol en alanen nade e wernabe do alaji Ibrahima sori balda assalamu alaikum alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh namo men anditina tun ko do woni chef de secteur e anta men anda non ko anta honto kono e men humpitike wonde ma haray ande e albala ndiyan na wadi ton bone fota wana seda e ko adi adi kon ko honto dan ndiya wadi bone ko honnu nge bone woni ko ko hebu don tonne wala bone wa hebo yi do gaon nam ko hankin ndiyan nan fu di arde ko lokka 5 4 di matin non nan fu di arde bon ko se ji no ulita iuri SOS iuri kadi da eko no ka hôpital régional bon fini bui le poche no uta dum fonno no yupo le tengo ka amen de gami ko minute de 7 tim akati ko tim ke ba 7 ran ko tim ke ba bo yete donc ko no men etika agla ka chelu ko bay men yi gonde bolé la yidi non mi winna no chef quartier mini joni de wallu men puisque dan dia una ya yalti de ton prepara ka mocha je en ye ton an le kadi da wa de borde si ma boje ni dan de borde aran wa ri ya de to kon dan du de dan non jo non gila da de la golla ko bel ko fe ci ko lo e di lebi fe ni lo and le di on to manon jo ndian an jo ci an be akiti ndian buy akiti anon jo no ya de le ton nan du du pandi dan awa ta o rewde ka rewde no wuli taka moja ay classe ma jangala e joni no monsieur balde joni monsieur balde yimbe bupi no wolede me humpiti ko wonde ma ton e wonki boni tonde ko dun ko no woniri ko yimbe ngelo woni ko e wonki gididi ah yimbe dido woni ko fe ni ko hombe non ko rewbe ka ko worbe ko yimbe rabe e bobon bobon mo lebi sapo Allahu akbar Allahu akbar. Ah, mais ni ben ka morgo ka hôpital régional. Haray mi fa. Donc, ça je dans Conakry ga. Haray mi fa la andude ko honno be won ben do lajal mabbe huubi. Ko no dum fejjire. Ko mandi gidi yane hore mabbe, mandi gidi yane hore mabbe. Sudu dum ka be won do ka be walta don ne. Eh inna lillahi wa inna ilaihi rajiun no yurmiya bone al yalla hinno be yafo ni ko be ne banno sa banne mane mal janna haray non joni ko himbe jelo woni ni bonira kanyum kadi na yimbe jelo woni ko bonira ko ndiyan dan ko taw hewtibe ka cuudi mabbe tonne ko yimbe jelu wana ko waawi kontude dum no dum enani bay do yaye me konde o lokkel tati taw ko buri tirde kon lokkel tati na no buri puisque ndiyan no ati lokkel go ton don cuudi go yanali I mean ti kan titi ni ndiyan ati kan ko woni yan li bal den non so non non lokkel go tati cuudi ni yani tudi ni yani e pi ndiana ni natka ni tudjo naam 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 yalti ni Allahu akbar joni haray on jarama monsieur balde men torike on yafuye ko yarlo haray e on jarama e ko hebu don sai mon kanyun kadi e noti don noddal e landal amen haray dun kadi ko hunde mawnunde on jarama al barka buy jazakumullahu khairan e haja Suzan mansare on gelike e on no jige ko du yewtate nyande wo nyande ndiyan dan enen sono wo sono hitande wo hitande ko ni da wadai albalahu dun nono fuddori ni yo allah lan on faboy en fo meden hande den andi hay sida mari auto a yuri kamada ari do haray da wuli ettini manon sikke goddo wondo seppude mo ala machine ala weloru ala fus hay e kanyu kat hunde ne hajja sunna hara kullu marda ko yewtande der dun no no satti ko baye mumpiti ga na anta tun ko baye do yi kadi e ko baye ka laxon fonia e lambangi fo den andi hay wo sudu etienne sur pokenu alu sen makanera den no foni cuude mabbe din ko inondation nati ka mabbe no satti ko fota wona seda me kay ko buri sattude kadi ko yawgo darna kadi ndiyan duman pellet ka fejjata kadi ko dun non kadi ko be himbe be darta parce que si ndiyan ari bonni ko sudu ma bonni a jodo to wulla inna eta yo walli to ma eta on walli to ma goto ala ko sudu ma dun non do darte e puis kan dar o lak sonfonia dum do nayi ka fuddi dum wadi dubi hadi be jetta pehe fi dum hadi jetta pehe fi dum jettata parce que wadi dubi sida rewde don aob tandiyam don ko ngawata rewde parce que jango gol ara woni wona hore pomo as anda konto ni pomo woni konto ndiyan da pellet pellet ko fota wona se pellet e no satti e burata don nam jigi ankati ko marda ko yota fi dum bay ankati ko koba ya bimbido ayi ankati ko wi won ko yanda gitemaade andi aob do are
taw fi falno halde do piu gotum andi wacce hakke mi arto mi artum mi hada dum heña heña ko babing o suka wiete do gido fulbe wonde mabbe yalti be henni tigi tigi o lamugo wallube be hetta suka mabbe ma do be andina be ko nuno jogora sabuna wadi lebbi sappo bi o wada joge ha joni be andal dari ko dum mi falno halde do hala lamugo bay sariyano yami yobe andi gondi ko nuno nangira hare ko dum no mi fala be walu si feji don arte ko ko den halde naam andi landiyan do si me fuddo reto si ma on ne te symphonia kala symphonia kala kala symphonia don wona han don on lak nyan ni ni milawande si bat nay la uday bellet sabuna nyogeji di fo ari do ku je ari ari yitindiri don yitindiri a jon non andi ta mustafa nay te do anno koy miraway koy nyan koy duma koy biwadi miro koy naam naam be wari dum fi saka gol ndiyan dam wokko golo yani ko yani ritere ngata rawo ga datal Allahu akbar dum non fo no huude dum non hayi ardi be leydi ni directeur be ma mini leydi non laama mamadou amadou Allahu akbar ibe rewa dum be hayni ke dum non kon ha joni goto tonal jungu ar indi itte dum non jonno be non itaka ndiyan dan ari dangari ka dangari na hande fuddi na hanki fuddi itade kala dum fo no andi si utti gina do si setti ndiyan dan are moja si dangari dan arde ba yalbalaw nam nam jonno no wadi ndiyan na rewi hande hore dum hari ko ma soori be ngadde police be ko hari ko ma be adde be darne dum fi nugo himbe ta rewdum parce que sabuna min de na ko si fani la mi ar dum mi adore si mi hoti do bin soori be no ari dari be ni goddo rewata do bayre ande bombo naaw ko ni bombo naaw ko waya wallahi o yi mayo go o indi ko do ko to hande ga di o bombo na ko mi mapi wo ko mi mapi mi ya musiddo an jabata be watta ngila billahi be watta figo bombo na be kella no be nafi amadu be nafi de be nafi kono lo e ko al balaw mabbe ngurdude kono on bombo na do ina ina gine goy sa gentike ko anglais wona wowlede sa gentike ko anglais wona wowlede hala ko yimbe be woni soji de tonkon ko anglais woni wolede fulbe no ton manin kan no ton le gidi fo no ton le no beno tawa min den dok andi yi variem beno ton la ngandi yi variem nam nam andi jon haray bay ko firno ne ngaldi nam nam ko mi falde yi don karabudu gol kon dum marda ko yewta lam ngo yimbe be passe mo be e mum no mari no tawa e der dum do amaduri fi ko baya o merta ko baya hinya nam nam akam yota fi ko baya ko debbo don ko to makko debbo uki ga der tangol kan ne tangol to makko kondi kono kono be jawniri mo ton ko skatteling 4 heures par ko suka be animay ben boite no don boite no mi ko hirete no ben ko telen 4 heures 5 heures be nodda be ni a auto wiki kander tiango are wallombe Allahu akbar ko don won ha bay weti yasi on jalbi sera 7 heures be ari goddo gon don milan andimo on non ati o kar kander tiango o susi o joni bay hino ni ino to wallo kinder ton himbe no ton o ati o ki kono wa susude o ye uditi ba fangol te ko debbo der ton Allahu akbar o on jawdi debbo wadi ko hore auto wallo ton non heddi be hebi hebi chuchal berbe tawti debbo no fe ini ka kon no kono men arde be jawni on debbo be nabimo ka samde santier iseg bay be addi mo don naam ben non indi a kambe be ala oxygène be yetti mo don be kutimo be nabire mo ka samde santier lay lambani e der wi makko ko humpi de lankon naam bay na kanko nabi debbo ko be hum nabbe mo debbo ko humpiti mo ko wonde ma debbo hiddi ke mum ko Allahu akbar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inni debbo hedda ke mum woy mo wada oxygène naam naam on wobbe inni jige goddo mo woni e der auto lay e der ndiyam amadou guri yaata leru di leru mi fanno be no hulugo no fejji na amadou auto kum fejji do auto kum no ukki lay yanna no dow si goddo heddi ke dum non hare balde makko balle makko den no yeso e mansare karabbi di ko maraya aji ke do ko no marda ko yewta bay nyando nyando de wolde fi dum andi har hikkay den wiwde wonde man diyan ala e arde non e mimmi de yewte dum parce que ka dambugal an kam wondon cyankun no ton innu ko juin hara kun tudi kum bebata sina septembre feji kono hikka ha no gasa sina hande hari hari kuntudani jono dan diyan bay dan fuddike dan ari bimbi do iw gollan mi ari ha karaje ko dam mi seli fi la goudron keso ko be wadi ko rew ko baaw en ko 5 don deg la bi didi mi cippi mi pousi moto ndundu yowi mi yowi ndu hore e trottoir ko be wadi ko serawo nam ko hore dom mi wawi arde kono ka goudron on goudron keso wada do amemata Allahu akbar amemata mi auto ja yeswa dani de den akke hi dan duudi akke hi dan duudi donc kono ko bura dumanne de ko gollawl keso don fose jidi no wada kono be a chali kan janda nata e majji ko dum don woni probleme majjo awa kadi darnay bebe wota be daru tum fi be mari fere darnu ko yo be daru niveau leydi ni tini mano mansare be to na sibasman on hato waseda si be daru nas nado si diang ari ko tio wobe no hidi libu ko simas man ka leydi pelle dum mo jana ay mo ja ara musi auditeur be musi be yibbe wombe be ngedade pullotoro lin sang a jarama ida weltana e kankade holli do hakkile makko den ara jangol message makko kono e ko